anndi hannde, si en ndaari jamaa meɗen on, kala ka ɓe tumbi, kala ka ɓe woni, haray ko needi ndin si taskaama, tawata no mankiri yimɓe ɓen seeɗa. Ɗum ɗoo non wanaa ka fayɓe, wanaa ka sonnaaɓe, wanaa ka ƴaɓɓurmaaɓe, wanaa ka ñaakolimɓe, wanaa ka mawɓe. Si jamaa men on tumbi, a wattanii illa a ndaari, a taway neediiji Islaam on no mankiri yimɓe ɓen seeɗa. Ɗum waɗi si ɗen ɓanginde ɗum, haray on yaafoto ɓay Islaam kañum no hecci fow ne'ay fow, alaa mo Islaam on kañum ne'ata. Ɗum waɗi haray si ɗen ɓanginde ɗii ɗoo neediiji Islaamuyankooji, no toro Allah subhanahu wa ta'ala, min wonɗo yewtude on, yo taw ko fii Allah mi woni yewtirde, naa ɗaɓɓugol wacceede, naa ɗaɓɓugol manteede. Onon kadi wonɓe heɗitaade ɓen, o waɗa on jeyaaɓe e ɓen ɓe hino heɗitoo yewtere, ndaara ko ɓuri moƴƴude e ko yewtaa kon, huutora. Haray non, hiɗen anndi needi ndin, ɓe wi'i, wano Ibnul Qayyim ɓe maakiri non, needi, maande neɗɗo ko malaaɗo ko heɓugol needi moƴƴiri, maande neɗɗo kadi ko malkisaaɗo ko heɓugol needi bonndi. Ronkugol jogagol needi ndi haani jogaade ndin, ɗum ko maande malkisa non, eɗen torii Allah yo malno en. Haray non e ɗin neediiji en fuɗɗoray needi ɗaɓɓugol ngal ganndal. Ngal ganndal, ngal tawata neɗɗo waawataa wonde ka hoore leydi ɗoo e ɓaawo mum, haray en fuɗɗoray ɗaɓɓugol e ngal ɗoo ganndal needi mum. Ɓay ɓe wi'ay mo majjii laawol ngol o hewtoyta, haray ɗen toro Allah yo hollu en laawol hewtinoyayngol en ngol ka makko, laawol makko focciingol feewungol ngol. Adabu talabil ilm. Qala ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Suratul Bayyina. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Man afta bi ghayri ilmin kana ithmuhu ala man afta." Qala Muhammad ibn Sirin, "Inna hadha al-ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Haray, musiɓɓe julɓe, neediiji ɗi neɗɗo haani ne'itorde ɗin ka ɗaɓɓere ganndal, defte ɗuuɗuɗe no karamokooɓe ɓen no walli fii ɗii ɗoo neediiji. En jantike no goɗɗe no jeyaa e ɗen Adabul Mufrad lil Imam al Bukhari, ko deftere fii neediiji. Defte bus no woodi wallifaaɗe fii needi ɗi tawata neɗɗo no haani janngude, ko ɗum si o heɓa needi ndi Islaamu ɗaɓɓirmaa ndin. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i e Suratul Bayyina ka aaya 5, o wi'i, ɓee yimɓe yamiranooka si wonaa yo ɓe rew Allah. Ɓee yimɓe yamiraaka si wonaa yo ɓe rew Allah, hara ko ɓe laɓɓinanɓe Allah diina maɓɓe kan. Hara ko ɓe laɓɓinanɓe Allah diina kan. Kaa ɗoo diina ooñiika e denndaangal laawi ooñiiɗi ɗin, ari e laawol feewungol ngol. Haray ɗoo ko holli en wonde mo ɗaɓɓay ganndal, himo haani moƴƴinde anniyee makko on. O anniyoo ittugol majjere e makko, itta majjere e ɓiɓɓe julɓe ɓen. Hara o anniyaaki heɓugol martaba, maa ɗaɓɓugol innde, maa ɓay kaari kadi janngi, min kadi bee mi jannga, ɓay kaari teddii, min kadi bee mi tedda. Taa ko anniyortaa ɗaɓɓugol ganndal, ko townitugol majjere ittaa e maa, ittaa majjere kadi e ɓiɓɓe julɓe ɓen. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, hittugol himma fii oo ɗoo anniye, ɓe maaki anndu golleeji ɗin no taskoree moƴƴugol anniyeeji ɗin. Fillayee goo, golleeji ɗin no taskoree moƴƴugol anniye on. Nokku goo ɓe waɗi jam'u, nokku goo ari tawi ko mufrad. Haray anniye on, ko ɗum waɗi ɓe innay al umuru bi maqasidiha. Fiyakuuji ɗin ko taskortee ko faandundeeji ɗin. Ko ɗum waɗi si a faandike, e hino hiɗa faalaa yahande goɗɗum gaɗa caangol ngol tun, maa gaɗa tarawoo on tun, kono ko wonɗaa yahande kon ko fii yeddoygol Allah, haray ngol laawol ngol rewataa ngal, ƴanngal ngal ƴaaɓotoɗaa haa hewtoyaa kon ko harmi, yahugol ngol ɗon, jokka ngal janngal no harmi. Si tawii ko ko dagii wonɗaa yahande, moƴƴintinoygol hakkunde yimɓe, maa waɗugol ko moƴƴi, ɗon haray janngal ngal wonɗaa rewde e mum ngal, hewtoyaa ngal ɗon no dagii, no moƴƴi, haray waɗu. Ko ɗum waɗi ɓe innay al umuru bi maqasidiha. Haray ko wano non Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe maaki e hadiise selluɗo, ɗaɓɓugol ganndal ɗum ko farilla e hoore kala neɗɗo julɗo. Kala neɗɗo julɗo no farlii mo yo ɗaɓɓu ganndal. Ganndal hongal? Ganndal shari'a ngal. Ngal woni ko faandaa e ɗaɓɓugol ganndal ngal ɗoo. Ammaa non no woodi gannde goo hiɗe wona farilla e hoore goɗɗo. Si tawii jooni ko an toɗɗii janngugol ngal ɗon, si julɓe ɓen janngaali ngal ɗon, ɓe heɓay lorra, tawi an hiɗa waawi ngal janngude, an haray farlike ma yaa janngu ngal ɗon. Si wonaa ɗum, haray ko ganndal shari'a ngal farli ma yaa janngu, yaa anndu. Ɗum non feƴƴantaako, wi'ataake a heɓii ɗii duuɓi ɗoo jooni a janngataa. Nelaaɗo maa on ko toɓɓiranaa ko duuɓi 40. An kadi, wakkilo kala fewndo ka fewndiɗaa, geraa janngaa laa budda on. Haray ko wano non, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala jaabiiɗo lanndal, ngal lanndal ngal o jaabi, hara o alanaa ngal ganndal, haray bakkaatu gollitirɗo ngal ɗon, ngol jaabawol ngol o jaabi, ko kanko jaabiiɗo on fawi, wanaa nanɗo on. Ko ɗum waɗi haray udditugol karaw mum, wi'a Nelaaɗo maaki, Allah ko ɗum daali, ko ɗum diina kan, shari'a on ko ɗum wi'i, tefu haa annda, shari'a on no wi'i ɗum. Ndaare Imam Malik rahimahullah, ma'a jalalatihi, wondude e mawnugol maɓɓe, e toowugol kolɓule maɓɓe ka ganndal, ɓe ɓe janngi e juuɗe mum, e ɓe ɓe janni no yehi telen yimɓe 800, ɓee ɗoo ɓe lanndaa lannde 40 e ko fawi, ɓe jaabii nayi, heddiiɓe ɓen fof ɓe jaaborii ɗe mi anndaa. Ɓe wi'i, wi'ugol mi anndaa ko feccere ganndal. Neɗɗo janngoowo ko ɗum o adotoo ekkitaade ko wi'ugol mi anndaa. Haray eɗen anndi hay Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, ɓe lanndino mo fii firo aaya. Neɗɗo iwɗo ka woɗɗi ari lanndii mo, Abu Bakri wi'i, "Mi anndaa." O wi'i, "Wano maa a wondiɗɗo Nelaaɗo, wano maa an Abu Bakri adiiɗo ka Islaam, wi'a a anndaa?" Abu Bakri ɓe maaki, radiyallahu anhu, ɓe maaki, "Ko leydi honndi mi darotoo e hoore mum, ko kammu honngu ɗowdinta lan nde mi yewtata ka deftere Allah ko mi anndaa? Yahu yeetoɗaa mo yiɗuɗaa o, mo faalaɗaa o, min mi wi'i mi anndaa." Ɗum waɗi wattanii la enen non ɗoo hannde, so ndaari la Gine ɗoo, fow jaaboto lannde ɗen. Janngi janngaa, fow fubboto. Hiɗen anndi le pellet ka labutaani, wanaa fow woni o perde ton. Buy no janngi médecine on goy, kono naa fow o perta. Buy no janngi médecine on goy, kono naa fow memata yitere goɗɗo ton. Fow no janngi médecine, kono naa fow memata reedu goɗɗo, maa mema nowru goɗɗo, maa mema hoore goɗɗo. Ɗum ɗon ko hertoriiɓe ɓen memata. Ko fii honɗum ka diina kan, mo kala wowlay ton ko faalaa woo? Haray ndarten, annden ɗum no mari lannditannde, haray rentoɗen e sifa ɗii ɗoo piiji, geren haa hara ko wowleten ka diina kon, hiɗen anndi ɗum, ko en anndaa kon, wata en wowlu fanken. Haray non, Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin oo ɗoo ko min kibaari taabi'iin, ko jeyaaɗo e mawɓe ɓen ka taabi'iina en. Oo ɗoo hiɗen anndi, ɓe wi'i, hiɗon anndi sahaabaaɓe ɓen no jeyaa e sakkitiiɓe feƴƴinde Anas bun Malik. Anas wasiyiino si feƴƴinii ko oo ɗoo lootata mo, ko oo ɗoo juulata mo. E nder ɗum, oo Anas bun Malik nawni oo ɗoo tawi no ñawlii goɗɗo nebbam. O yehi o ñawloyii nebbam ɗam, o addi, o tawi ndowru no maayi ka nder nebbam. O tawi nebbam ɗam coggu mum ngun no tiiɗi. Kara han njulaajo, si coggu tiiɗi, kara han o wakkilorto perdude ɗum ɗon fof. O tawi kanko o yi'i ndu ndowru. Hino le ko wi'aa ndowru si ukkike e ñaametee, tawi ko fenndiiɗo, ko yo ndowru ndun hawke, ittee kadi kala ko woni takko ndowru ndun ɗon, kon heefee haykee, on tigi huutora ko lutti kon. Si tawii non ko ko silbi, haray ɗum ɗon fow ko yo hayko. Nebban ɗan non ko selbuɗan, nduu ɗoo maayi nder ton. Ko honno o warrata? O tawi so jonnitoyii ɗan jooma majjan, yeeyuɗo mo ɗan, o ñawli mo, on wakkilotaako hibbugol wano ɗan ɗon fow e coggu majjan on fow. O inni gasii jooni, fii wata julɓe ɓen ñaamu ɗan ɗon, kamɓe ɓe anndaa ndun lowru ukkike ton, kanko ñamaande wona e hoore makko, o hibba nebban ɗan, hannde kadi hara julɓe ɓen meemaali ko ɓe duwaaka ñaamude ɗoo, hara ɓe waɗaali ɗum ka teegeeji maɓɓe. Ndaari an kadi ka wonɗaa ɗoo, ko nii an kadi miijoranɗaa julɓe ɓen, ko nii faaliranaɗaa julɓe ɓen. Si tawii ko nii, haray ɗum ko malal. Si tawii hinaa nii, moƴƴintir, retfiyaa, yiɗanaa julɓe ɓen ko yiɗanɗaa kon hoore maa, añanaa julɓe ɓen ko añanɗaa kon hoore maa. Anas oo ɗoo, tawi no nawni, oo ɗoo, Ibnu Sirin ñawlii ɗan nebban, woni haa ka ɓe happi ɗon hewti, tawi o heɓaali ko o yoɓira, tawi ko bee o naɓee kaso. O ƴettaa, o naɓaa kaso, o sokoyaa haa o heɓa coggu nebban ɗan, heɓa no o yaltira. O yehi, o sokaa ton. Anas ibn Malik, o sahaabaajo, feƴƴini, ɓe yeeti sokoyɗo mo on, awa dey, o no wasiyinoo ɗum ɗoo. O inni, min kadi mi salotaako oo ɗoo hunna ɗum. Yahee yaltinon mo, o ara, o loota Anas ibn Malik, o kasanga mo, o juula mo, o wattina mo. So ɗum, o waɗii ɗee golle ɗoo, o hoota ka kaso haa nde o heɓi coggu nebban ɗan on. Ɓe yaltinoyi mo, o ari, o waɗi ɗee ɗoo golle haa o gayni, oya wattinaa gasi. Ɓe wi'i, "Imaam, neeɓii on yiidaali e ɓeynguure mon nden. Jooni, onon kadi immee rewon ka ɓeynguure mon, humpitoɗon nde, yahon non ka kaso." O wi'i, "Mi waɗataa ɗum. Jooma ɗan nebban ko naɓiri lan kaso, ko ɓay mi heɓaali ko mi yoɓira mo. Ko o yaltiniri lan, ko yo mi waɗu ɗee golle ɗoo. Si mi rewoyi ka ɓeynguure an, haray mi hunnaali ko haldaa kon. Jooni non mi yahay direct ka kaso haa mi heɓa ko mi yoɓira." Ndaare ko o wi'etee Ibnu Sirin. Jooni non Ibnu Sirin oo ɗoo o maaki, "Inna haadal ilma diinun." Nga'al ganndal ko diina ni. Ɓe maaki, "Fanzuru amman ta'khuduuna diinakum." Ndaaree ko e juuɗe homɓe ƴettoton diina mooɗon. Buy no jiiɓii, finde mun nden jiiɓii, ukkii e piiji goo, tawi ko sabu ɓe na kaari no janngi non, makko no finde nden yeɗɗaago en, menen few ɗoo, naa mo kala waawi men komude. Si mi yehi ɗon, ɓe waawaa lan noddude. On seedataa ɓe sikkintinaali ma ko jogitiɗaa. Ɗaɓɓitu jooma aqiida selluɗo, neɗɗo jeyaaɗo e yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, janngaa e juuɗe on, ko ɗum hisataa. Si wanaa ɗum ɗaa, no wayi wa mo yanii ka hurgo. Mo yanii ka hurgo, so ƴawnaa, seedataa a sikkitaaki ko jogitiɗaa. Haray non, wattane yilla e ɗum, ko ɗum ɓe wi'i, nga'al ganndal ko diina ni, ndaaree ko e juuɗe homɓe ƴettoton diina mon kan. Ndaaree, ɓen toowi moƴƴa ka ganndal. O ara, o jinda, hari on tuma si ɓe toraade, o wi'ugol, "Al ajra akramakumullah, al ajra akramakumullah." Ko non ɓe tororta. Jooni non, o waɗa ɗum, o ara haa o finngi fanngano ɓen no woyi. Hari ɗum yangike haa ronki, o ara o jooɗoo o ɓaaroo ka baafal. E Arab, haray ɓe konti oo ɗoo. Awa buy no nanngaade e ɗum. Tefu anndaa o mo janngataa e juuɗe mum ɓaakaa diina ko. Ngal ganndal ko diina. Ibnu Sirin wi'i, ndaaru ko e juuɗe homɓe ƴettataa diina maa kan, haray on yaafo.